en puɗɗorima inde gueɗe joom mbaɗe bawɗe joom yurmede heeride yurmede huftidinde kaadirowo kala koye wona woode wonta laato to ɗo gota muɗum ha jaka ballal tagɗo windere fay foof e hoddiru mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe e cuɓaɗe ɓurɓe kala tago non ɓurɗi ɓurɓe haajande e ɓurɗo ɓurɗowo kala ɓurɓe ndeke ɓuure ɓurɓe tan ɓurnaɗo bajji aminata ko suuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe cohɗo bafal nule annabago nunɗuɗo e hoore mum ko adi nulal nondiɗo nulal ruttorde jorto kisal sangal kisal satti gaddade yesso guenno tumade goto foof oƴa addandude hoore mum en calmini dendagal fulɓe e yiɗɓe pulago kala to mbawi wonde e nder duude baba adam he en ñaago jomiraɗo joom bawɗe kattanɗe o e fawade julde nde ɓennuɗe nde jomiraɗo hokken kadi wattuni o saaha mo wuuri hokka en sagoji meɗen foof e mbadi koptidindi e mbadi keeridi yo jomiraɗo waɗan leñol ngol ɓuural hokka ɗum juɓɓudi ndeguidi hokka ɗum honade e bangeji ɗi kala hokka ɓesguji meɗen sagoji meɗen e mumen waɗa barke e majji e dendagal ɓesguji to mbawi wonde foof e nder dunde baba adama he ko wona ɗum ko bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hande en wayno ñallal ngal ñalli ko ñande amde ene hawri e ñande tati lewru korse ujunnaje 2023 hande olel pulago woni yewtere meɗen ndeɗo paɗuɗen ɗum koye jaltal hono ɓamgol konngol hono Makki Sall ko fati e hono lamminande tataɓere haalete noon nde woni 3e mandat sikki ala ko weltare mawde ko adi foof joguiɗen e haala makko ka e ƴettudemo pellital wasde wadde 3e mandat kaletenoɗo o saabu en kaalini ɗum ñande 24 lewru sappo ɓuuri ɓennudu ndu ujunnaje 2022 e wiide en wonde enen en jaadani e yiddemo wadde hono lamminande tataɓere woni mandat 3e mandat o fawade wonde eɗen ede andude so tawi o waɗi ɗum ko bonnantamo ko ɓuuri hewde ko nafaramo ko bonnanta Sénégal ko ɓuuri hewde ko nafara Sénégal e kadi ma bonnu ayawo makko bonna ayawo pulago e nder aduna o kadi ha ɓuuro ko añɓe leñol ngol fof dañaɗo nangti e yidde hollirde rewrude e makko wonde fulɓe ko ni mbayi ko adi foof e jogademo konngol e nangude konngol makko e tinnude konngol makko ko wino ko hunino ko e tabitinde ɗum en jettimo hen e ƴewdemo yimɓe foof keewal ngal foof e mawnude caggal makko yidde wadde yo ɗaɓɓit hono lamminande tataɓere nde woni 3e mandat o kanko o jaɓani yaadude ɗum o ƴeewi ko ɓuural makko o ƴeewi ko ɓuural Sénégal o ƴeewi ko nafoore makko o ƴeewi ko nafoore Sénégal e nafoore leñol makko ɗum en jettimo hen kattude sabu ko miijo mawngo sabu eɗen gandi laamu no wayi welde laamu jaggude ɗum ɗacca e saha nde mbawɗa jaggude hen wona hunde wemde ɗum noon en jettimo hen en jetti hen kadi haqillantagal manggal ngal o jogui eɗen gandi wona hunde wemde sabu eɗen gandi haaldemo ɗo sinno haali ɗum ko adi joni ne wawno taw wonko bonnata e nder hono landa makko walla e nder yimɓe wonduɓe e makko to banggue hono juɓɓudi laamu gondudi e makko ndi ko ɗum addi o jaɓani haalde ɗum law e ɗum ɗon noon ko ɗum eɗen jaadi e makko e ngoɗon miijo ko yidde wiide tan so tawi hande oɗo saaha so tawi o wino omo jogori ɗaɓɓidde lefol ngol lawol tataɓol ma waɗanno caɗele mawɗe kadi wooda ko bonnanimo ko heewi sabu goho ma bonnu neɗɗagal makko ma bonnu dendagal ko gollino ma herƴin ɗum eɗen gandi Sénégal ko heeɓi jeytare mum faade joni kanko woni hono hoorejo nayaɓo gardiɗo leydi Sénégal caggal Senghor Léopold Sédar Senghor rewi hen ko Abdou Diouf rewi hen ko Abdoulaye Wade ko kanko woni nayaɓo kanko ko ari ko golli ko ɓeɗo tata foof ɓennuɓe caggal makko gollaki ɗum kañum fof ko golli ko so rendinama wonani hay feccere feccinde ko golli ko ɗum yimɓe fof ne ceedi ɗum kadi yimɓe fof ne gandi ɗum hayɓe gondani e makko landa hay yimɓe ɓe jiɗamo ɓe ene gandi ɗum ɗum ɗon noon ko yidde wiide tan golle ɗe o golli ɗo ɗe jiɗɗen ko ɗaccira ɗum no yoɗiri o ɗaccira ɗum e yawo yongo o ɗaccira ɗum eno moƴƴiri o ɗacca ɗo batte ɗe ganduɗa momtata ko ha abada
ko ɗum waɗi eɗen belti e haalande makko nde sabu eɗen gandi haala ka ene wayno wonɓe padanoma ɗon kono noon no haaldi ni e ko haali ko ene wayno moƴƴini ko adi fof neɗɗo ɓeydima moƴƴinde neɗɗagal makko ɓeydima teddindemo hokkudemo teddugal ngal joguinogal kadi ɓeydima sabu en kaalino e yewtere meɗen no mbiɗen e nder lewru sappo ɓuuro ɓennudu ndu wonde hande Sénégal ko Sénégal sohli Macky Sall kono Macky Sall sohlani Sénégal ɓurani sohlude Sénégal sabu kanko hande ko Sénégal harjine makko sabu ko wawi waɗande Sénégal ko wawi gollande Sénégal ko gollani Sénégal ko Sénégal harjine makko no Sénégal harjinire e makko ni ene wawi aduna o foof hande en harjinire e makko tuggude e Afrique ɗo ha yettoyi hono pelle windariyankoje ɗe kañumen foof ene cohlimo hande ha e laamuji goɗɗi leyɗele goɗɗe ni keeriɗe ene cohlimo ngam wadde wasiyaji makko e bagginali makko e oncali makko ɗi wawi rokkude ɗumen ha mbawa kañum en rewde e laawol ngol rewigol ha hande ɗo yettini Sénégal ɗo non noon ko yidde wiide tan kanko konngol makko hande ngol ene wayno ko adi fof yoltimo e geɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene wawno bonnandemo taw ko bonnantam ko ɓuuri ko nafatam ko no mbiɗen ni hande Sénégal kañum sohlimo kanko sohlani Sénégal o ɓurani sohlude Sénégal wan noon ko kañum Sénégal leydi ndi ɓuuri harjinde e makko no aduna o fof harjinire e makko ni ɗum ɗon noon firti ko so tawi o wiyano noon ko gollino ko fof ne wawi bonde kadi neɗɗagal makko ne wawi bonnede ayaw makko ne wawi bonnede añɓe makko ɓe ene mbawi jaggude ɗum ɗon mbatta ɗum sawru ne piiram kadi daña hankkandi ɗo nangti hande ɓe ngala ɗo ɓe nangti so yaltiri ni o yaltiri Sénégal ene wayno yaltiri koye damal manggal ngal ganduɗa hande ɗo wela yaade fof no wela yarude fof no wela ñaƴirde fof e no wela dagorade fof o dagorto e aduna he fof no didori sabu baɗɗo ko o waɗi ko ko ari ko tawno ko e golle ɗe o golliɗe e ɗo nawi e golɗo lawol hande ɓamtare ngol fawi Sénégal hande ko ala laamɗo baɗɗo ɗum caggal makko e ko arata kone en cikkani tawi won bawɗo wadde ɓuuri ko waɗi ko ala ko haali noon wonɓe ɓe ganduɗa ko cirkali tan mbawi tawa ko wona lamɓe tawa ko fitinaji gaddata ko nande Sonko en ɓeɗo wona lamɓe ɓe ganduɗa jogorɓe moƴƴinde leydi neɗɗo ko Pulaar wi ko anni fasi ko so fasi urat lamɗo jogorɗo moƴƴinde leydi o neɗɗo joguiɗo miijoji moƴƴi e leydi moƴƴinowo leydi on yiɗata leydi yo naate fitin on yiɗata leydi yo naate boomare on yiɗata leydi yo on serdata leƴƴi ɓe ko Haalpulaar en ɓe ko Jolfuɓe ɓe ko Seereraɓe ɓe ko ɗum ɗo kala joguiɗo ɗiɗo miijoji on wawa laamade leydi kamɓe yimɓe wonduɓe mabɓe jii bonandeji ɗi ɓe mbaɗi e haalulaji kamtare ɗi ɓe kaalata ha tengti noon ha tengti Macky Sall ha ni e leñol muɗum fulɓe ko nandi ko nandi hen ɗum ɗo foof eɗen gandi wona hunde moƴƴere wona hunde ko moƴƴinore leydi wona hunde moƴƴinore koddigo en jii won musidɗo meɗen ono dillan eɗen calminamo ɗo henna kadi eɗen jaade makko eɗen gonde makko e ɗeɗo gueɗe ɗe o waɗa ɗe ganduɗa ɗe kamtare ɗe ganduɗa o farani wonde sabu jomum ko pullo tan on janani mum sabu Macky Sall ko pullo ɗum ɗo wona hunde yonde wona hunde fewde wona hunde moƴƴere wona hunde moƴƴinore kadi leydi no mbiɗen ni noon so tawi no o waɗi hono o ƴetti o yiɗino wonde candidat lawol tarɓol ma waɗanno caɗele nder leydi ndi sabu añɓe makko ɓe walla dudantoɓe laamu yiɗɓe hebde laamu ɓe keɓani ɓe ɓe ganduɗa kutorto ko ɗon ɗo laamu ma dañ ɗo nangti ko wona ɗum kone caggal leydi e fof e mbawi hutorade ɗum ha wona bonnana Sénégal ko ɓuuri ko nafata ɗum ɗum ɗo noon eɗen gandi ɗum ɗo woni faabu mawɗo wonande Sénégal sabu Sénégal ɗo fayi ɗo fayi koye ɓamtare mawde taggude e gaz woni mbeyam jirɗam hen ɗam e pétrole o e ko nandi hen ɗum ɗo fof eɗen gandi ko faabu wonande leydi ndi kono ko wune wonande Macky Sall sabu ɗum ɗo fof ari koye laamu Macky Sall
laamu Macky Sall ko ari ko faade joni gagani ɓamtare to banggue faggudu, en jii ɓamtare to banggue toftal ɓalli, en jii ɓamtare to banggue jiitam ko nande mbeyam ko mbiɗen ɗo joni gaz, ko nande pétrole en, ko nande gueɗe kewɗe jiitaɗe e Sénégal. ɗum ɗo foof jomiraɗo o en wawno wadde yiite ko adi nde Macky Sall arata, walla ala mofta ɗum ha Macky Sall yaha yiite. kono ɗum ɗo fof waɗi ɗum ko e dawal ngal Macky Sall laami ngal. ɗum ɗo fof yalti, ɗiɗo wuneji fof ngari. ɗum ɗo noon jiɗɗo e caliɗo Macky Sall ko joom wune. neɗɗo wawi yiddemo walla salo yiddemo, kono Macky Sall ko jomiraɗo rokki ɗum wune. sen jii hande Sénégal ɓamtima ha woni ene wiya hande Afrique banggue hirnangue o waɗi ko koye ɗiɗi woni Côte d'Ivoire e Sénégal. ɗum ɗo noon firti ko golle mawɗe, par ce que Sénégal e Côte d'Ivoire pindirama nawdetenoka. hande so yeehi ha ene jerodire, firti ko liggey mawɗo, firti ko golle mawɗe, firti ko fayidagal maggal, firti ko yarlitare mawde. ɗum ɗo noon gadduɗo ha ɗo leydi Sénégal tawi nde o addata ɗum ɗo nde eɗen gandi ha joni gaz o e pétrole o so hutorede taw oɗo foti ko yettede, oɗo foti ko ɓamtede, oɗo foti ko hokkede wune, wona wiide jomum en ene bonna ko golle gollanoɗe ɗe, walla ne pirta Sénégal, walla ne ceerda Sénégal, walla ne ceerda leƴƴi Sénégal, ne guitta koddigo moƴƴi gonnogo ɗo e démocratie mo ganduɗa ko puɗɗo ɗo awa ɗo hen guila e guila. donc ɗum jinnoɗen no haalde e weltade en, e weltanade kadi Macky Sall, e ñaganademo balɗe juɗɗe battale moƴƴe, e ñaganademo kadi e ngolɗo lawol ngol o rewi nde jomiraɗo hokkatamo wuneji e ko fayi gollade foof, e to fayi faade foof, e to fayi yaade foof, e to fayi wonoyde foof. eɗen gandi ma jomiraɗo hokkuma wune. wan noon ko gollorto ko haqqille, o gollorto ko gandal, o gollorto ko humpito, o gollorto ko ɓernde lamde, kadi o gollorto ko yidde, e gollorto ko pellital manggal. ɗum ɗon eɗen gandi eɗen jaada e makko, hay sinno woni eɗen gandi yimɓe hewɓe e jadani e ko wi o yiɗa fooɗanade lefol ngol lawol tarɓol. ɗum ɗon noon ko pulaar wiyata ko tan woto yidde haɗa yiide. eɗen poti ko gonga eɗen jiiɗi o ardo leydi Sénégal, kono noon haade ari ha ɗo henna ɗeɗo dawi ɗiɗi ɗe o ardi, o moƴƴini, o fewni, en ganda dawal tarɓal ngal ko jogoɗa addoyde. kadi ko fuɗɗi ko ina hollira tan so tawi jomum yeehi dawal tarɓal woni mandat taraɓo, caɗele ɓurata hewde e ko e gartam ɗam. ɗum noon ko ɗum waɗi en winode en guila e nden en jaadi kadi e miijoji kewɗi caggal ɗum, ko nande joguiɓe humpitoji. enen kam en ngala humpito ni, en ngala gandal, kono noon ko miijo men tan kalnoɗen, miijo tokoso ko nande sakko hono horejo leydi France mo ganduɗa ko Emmanuel Macron e woɗɓe kañumen foof kaali hon ɗiɗon miijoji wonde omo sohla e nder aduna o. ɗum ɗo e nder windere nde. ɗum ɗo noon so tawi o woppi leydi Sénégal hannden firti ko aduna o ne sohlimo. ɗum ɗo noon firti tan ko Macky Sall emin mbima ko heddi e ngal ɗo dawal ha lewru seeɗa woni avril aroru e nder ujunnaje 2024. emin ñagonoma cellal timmugal duumingal ha mbawa ɗowde leydi Sénégal no hannirta ni, no mbawa wadde kadi ko mbiɗa ko rewnude Sénégal e dow lawol, e salade bonɓe bonnoɓe boniranteɓe nde bonnata leydi ndi. emin ñagonoma joom e kisal e ɓuural e ɓamtare e jarugol yeeso dendagal leydi Sénégal. ɗum noon min mbi on calminama, on beltanama. ko musidɗo moɗon Mamadou Saydou won feetere pinal. en calmini ko weltade no fewi no fewi no fewi no fewi e ngol ɗo konngol hande ngol horejo leydi Sénégal haali, e weltanademo, e weltanade leñol ngol foof, saabu ko daragal muɗum. ɗum noon en calmini bandiraɓe foof, en beltanima ɗumen e mbadi kuptidinde.